الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هل جابر لور رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة يوم المدينة وجنيرة جمعنا يتبنى الجوي يا دوري بين التصف الجوي يوم ماشي ميلادي وجنيتي بين أنت نوكس الليل أن مفسرة تفتر الله تقول على سورة البقرة عنوان هذه الآية كينيا كلما أضاع لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. إن شاء الله رضاه وسلم ومسارا إن الله على كل شيء قدير. دوم عليه الأمة إن جنجن آية أو قصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من السوائك حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. جمراته كأن عبروا بل كل سالكم وطنتين يهفر بينها فيكين ويك يكاد البرق مكر من دون سيخطف ويفتى بأبصارهم بين تأجير دماء كلما أضاء لهم كان لهين لبفو مشوا في سبع جهنر نبيهم معنى جهنر جيمون وإذا أصدم عليهم تمون نبيهم قاموا سيدنا ولو شاء الله وندو جمرا وموينو لذهب سيء دليرنا بسمعهم بنور دماء وأبصارهم أجير دماء إن الله على كل شيء قدير. جمرا وتم بعد جلو كنا كود مفهوم بياني آية من كنا سبتا دو لتندينا إن دي no hamɓe nafiki en ɓe goni no ɓe ayaji Allah haɓe ɓe yeccina en dedey diggali ɓe nanta maƴƴe ɓe telɓali ɗi fe'anta ɓe ko jamiraɗo tindina yake man so wiyata yakadul barku yaktafu absarahum ay kin satugo jeygol maƴƴel man a wi a dillidan wiftanno guite maɓɓe fuu muɗum to en ɗo andi bo ɗon nder tindinoje maƴƴe jotta to maƴƴere saati wakkatiyel nge maƴƴiɗo to seto hosi beldi gite maɗa yan warta seto neeɓi tawon nden gite ma fuɗɗa laarugo seɗɗa seɗɗa nden lawa laara to kañum jawra wiya kin satugo maƴƴe man ɗon nesa dillida be nanta gite maɓɓe fuu kullama adaa'ahum mashaw fihi to ɓe ɗon nder ñibre nda hulen ñibre jemma nda ñibre ndiyam nda hulnaare majum ɓe ɗon dilla nder ñiɓe ma to maƴƴe may waɗi ɓe heɓa ɓe dilla seɗɗa to paysa asama alayhim to maƴƴere may deƴƴi ɗum ñiɓɓi bo te ɓe dara ɓe dari ha nokkuje maɓɓe to jomirawo sami walaw sha allahu la zahaba bi sammihim wa absarihim wonɗo jomirawo muyno da se o waɗanoɓe ɓe nanatano ma ɓe yi'atano ma inna allah ala kulli shay'in qadir. jomirawo ɗo mari mbawɗe ko ɗume to ayata ɗo ko nde sappata neɗo timmina bandoltoɗo ɗo ɓeɗo ɗon no ɓe wayi ha misalu bana wakkatiyel annabijo sallllahu alayhi wa sallam jangini ɓe ayaji hamɓe nafiki en ɓe nana ayaji man ha ɓe kultora
to ɓe kultori ɓe lorta dow kanda ɓe laata ɓe ɗo dow laawol nden seeto ɗum yehi fayin ayajo goɗɗe feere wari ɓe sudditi asiriji maɓɓe sey ɓe lora ɓe lorta ha dow kufru maɓɓe mana to ɓe nani kamɓe nafiken wakkatel goo to ɓe nani ayaje yaadoje be dede shani maɓɓe ɗo tindina ɓe haala annabijo sallllahu alih wa sallam ɗo tindina mumini en heɓan kaza sey ɓe yi'a hamɓe ma ɓe ɗo wondi be mumini en kamɓe ma dede ko won mumini en wi'anaɗo fuu muɗum hamɓe ma ɓe heɓan ɓe nastinan aljanna be maɓɓe ɓe heɓan nemaji aljanna e ko nandi be majum to ayaje goɗɗe feere wari ɗo tindina ɓe ɓe sasdom alayhim kamu to ayaje goɗɗe feere wari ɗo tindina ɗo wangina asiriji maɓɓe no ɓe waɗi ɓe nokkuɗe maɓɓe waɗi sey ɓe lora ɓe lorta ɗo nafiɗa jomirawo sey wiyata to o muyno da o waɗannoɓe ɓe muñini en to o muyno bo nane ma ɗo dow muyo makko hamɓe ɗo ɓe kanditatako warto yecci en diga arande suura kañum walaw cha allahu la zaba bi sabil deydey alama kanda nastata ɓe seɗɗa nden ka lora ka sottira ɗo kanka to jomirawo muynoda kañum ma ɓe heɓatano ɗum ngam inna allaha ala kulli cheyin qadir jomirawo oɗo mari bawɗe dow kala ko ɗume fuu o haɗɗo bandol may timmi mana misalu je o tindiniri en nafiki en ɓenanta heferɓe ɓenanta jottuɓe dow kufru woni ngam to a laari siyaqo ayaje man diga fuɗɗode suurol man ha wargo ha nokkure ɗo ni a tawan ɗum kujeji tati on arande jomirawo wolli haala mumini en ko tindini shaniji maɓɓe ɓeno ɓe gaƴi ɓenanta wattan maɓɓe nden o lori o wolli haala heferɓe seɗɗa sey o waddi haala nafiki en o ɗuɗɗini ha nder haala nafiki en ayaje tati ɗe misalu ɗo woni ɓe wurti ayaje 13 ɗe fuumaje ɗeɗo tindina haala nafiki en ɓenanta wattan maɓɓe to nden jomirawo bo tindini en yangadaji ɗi wodani ɓe nden waɗi misalu maɓɓe ko waɗi misalu ɗo ngam laata ablagu lil fahmi kanjum on yimɓe ɓurata faamugo hamɓe araɓe en mollino ka keña jeɗe ko waɗi jomirawo waɗi misalu be iyende be maƴƴere be diggani fuu ngam ko ɓe andi ko kuma a waɗin ɓe misalu be nanta coggu fuu ngam ɗum laaɓana ɓe anda yakeji maɓɓe jomirawo nde waɗi banni se maɓɓi haala man wi inna allaha ala kulli cheyin qadir jomirawo ɗo mari bawɗe dow ko ɗume fuu a yi haɗɗo bako timmina ayare man seni jomirawo wi walaw sha allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim ayi o waddi haala mashi'a mako en molino bo mashi'a jomirawo to arti hunde to hunde man nde cañjata ko kala ko a laari mashi'a jomirawo artiri pat cañjata ko qada'u be qadaru cañjat foti ɗum canja diga yaken hota yaken amma to ha mashi'a jomirawo arti hunde nde tabiti kañum on jomirawo wi amata sha'una illa an yasha allahu a kala ko ɗum fu walaw sha allahu la jama'um halal hude to jomirawo yiɗi o momino ɓiɓɓe adama fuu dow kanda a walaw sha ala hadakum ajma'in on ɗo jomirawo momino daw handinen ɓe fuu wato mashi'a ma ko arti kanjum on hiiti ɗo ni ɓeɗo ɗo ɓe goni ɓe nuɗɗinaɓe tammayne ɓe ngo allah rende ya ayyuhan nasu يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذين خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون جميرا سي والله أن يا أيها الناس يا أن بيبي آدم اتقوا قولي ربكم جومي الذي خلقكم أن تبودون والذين من قبلكم تبودوا أرتيبون لعلكم حقيقة أن تتقون أن كلن آردو نولي على يا أيها الناس عندنا مودي تفسير مجاهد بين أنت توقع ماكو معنا مبقل ماكو هم بتو آيار نفقر يا أيها الناس نقولون يبقى مكة أما جمهور مفسرين نبلاي سورون mobgal fassiroɓe nde ɓe yi surol bakara ngol fuumagol ha madina ngol jippi ayare ɗo bo nde ɗo sappa haala yimɓe makka se ɓe mbi aa ya ayyuhan nasu ɗo umumu on ɗo wolwana zamanu annabijo be ɓe wonni be annabijo be ɓe warata ɓawo annabijo fuu mana kala ɓi adama fuu nasti ha ayare kanjum on waɗi nde tongaka be nanta makka ba aa nde ɗo wolwana yimɓe fuu ayare ma nde ɗo ya ayyuhan nasu taqu rabbakum onon ɓiɓɓe adama fa hule jawmi on وهذا ربو إن أرتي نقول إنه كديك أرم سورين بمعنى لي ربو ناس ما إن أرتي ودي ومن الناس ودي نبيان كوني ناس اتقوا ربكم هولي جومي أون هولي جومي أون دو نون كولير تامو تو أنا هولي أهولان دنا ولا نو أهولي ردي تو ها أيارد سوادي انتفاعات دو سبتيرين الذي خلقكم hule jomi on mo tagi on
to ɗo modi ɓe mbi balaga ɗo ha nokkure ɗo ngam to wodi mo handi a andani a andan hoorema wakkati a numi hoore maɗa a numi hoore ma bo sai a tawa fa anɗo wodi ko a anda ha hoore maɗa to a laari ko anda hoore maɗa sai a tawa lallay aɗo mari haaje andugo hoore maɗa to yiɗi andugo hoore maɗa sai a laara no a tagira to a yi no a tagira a andan bawɗe taguɗo maɗa a andan bawɗe taguɗo maɗa to a laari no a woni ni a numi hoorema hande aɗon anɗo ndama ɗo aɗo dilla aɗo ñaama aɗo yara aɗa tasarufuji a andina mere ba to noon hunde ɗo nde heɓora sai a tawa lallay woodi mo waɗima to mo waɗima ɗo hanko woni jawmirawo o heni hulego dole ma a hulamo kalimol halkugol ɗo ha araɓɓe halluga hamɓe fernugo hunde nde wala kanjum oɗo ɗo wiyata Zuhayru wiyata wala anta tafri ma halakta wa babul qawmi yaqlubu summa la yafri waddugo hunde nde wala ko kuma shiryugo hunde waɗana nde yaake goɗɗo feere ayinaɗo to jomirawo waɗi en diga en ngala o waɗi ɓiɓɓe adama diga ɓe wala kamɓe yimɓe makka ɓeɗo andi diina ko kuma ɓeɗo andi diinaji ɗi ɓe ndewata amma be andugo banni pat ɓeɗo andi Allah on tagi ɓe to andugo Allah on tagi ɓe ɗo kanjum jomirawo ƴoni ɓe na hamɓe tan bo ha waddi enen hande har ma waroɓe en ɓaawo ko moye anda Allah on tagi ɗum to ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum nden na onon tan Allah may tagi ba aa min qablikum ɓe artino ya nasu ubudu rabbakum ko ya nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum naam bofol ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum ya ayyuhan nasu ya onon ɓiɓɓe adama ubudu ndewe rabbakum jawmi on alladhi khalaqakum mana al ibada rewugo Allah ɗum ɗo ha maɓɓe hamɓe araɓe ba en mbi diga arande ɓe ɗon ndewa labbi woodi rewoɓe labbi ɗon laata ɗon uzza ɗon manata ɗon nden ɓawoɗo ɗon woodi labbi goɗɗi feere ɗon ɗi ɓe ndewata irum hubal e ko nandi e maji nden ha maɓɓe nder maɓɓe araɓe woodi rewoɓe koode e ko nandi e majum ɓeɗo andi dewal kanjum jomirawo sewni yano so ubudu rabbakum rewe jawmi on alladhi on khalaqakum tagiɗo on walladhina min qablikum be nanta artiɓe on woodi yimɓe ɗon ɓe arti on mana tagle ɗon arti on ummatoje ɗon artuɓe on araɓe to on ummini to alaari ɗe ɗey qa'ida maɓɓe hamɓe araɓe no ɓe ngoni ɓeɗo andi woodi aslafu maɓɓe ɗon babiraɓe maɓɓe ɗon nder andal Allah hertiri araɓe hifzun nasabi dursugo leɗɗi to ɓeɗo andi leñol kaza on wurti ha suudu kazaru wurti hananta leñol kaza on banni ɗo ɓeɗo andi artiɓe ɓe to kañum jamara sewiyata ɓe rewat jawmiɓe taggiɓe ɓe be nanta artuɓe ɓe fuu la'allakum haqiqa no onon tattakuna on kulan Allah to on ndewi Allah tagiɗo on onon be nanta artiɓe on mo tagi artiɓe on to haqiqa fa on kulan mo الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون جامراغو الذي أون جعل لكم ودني من الأرض يبقى إلدي فراشا وقتو والسماء ودني أسمى بناء ثمادي وأنزل وجبني لكم من السماء يبقى أسمى ماء ديام فأخرج به وورتني بماجا من الثمرات يبقى ثمرات وودي رزقا لكم دو رزق on ha modon ngam fala tajalu tangadana lillahi alla andadan lawnirabe wokuma liddu en yeru en wa antum on ta'lamuna on do andi ya ayyuhan nasu arande ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum tindinore rabbakum ko alladhi on ja'ala lakum al-ardha firashan o wadani on leddi dum we'itto noy on leddi latiri we'itto to haddo modi be wadi konngol diddi be mbi jamirawo no tagiri noneji leddi fere
o tagi ɗo ɗum hayre ɗo bo o tagi ɗum lofre ɗo o tagi ɗum ɗo saati ɗum karal ɗo bo o tagi ɗum ɗo ɗiggi babal feere o waɗi gene wawan fuɗa ha totton babal gongal feere bo gene fuɗatako ɗo o waɗi ɗum towde ɗo bo o waɗi ɗum lesde o waɗi ɗum fuu ngam ɗume ngam ɓi adama heɓa waɗata makkunu ha maari mana o waɗa istiqraru o tabita ha totton o wawan o joɗa ha nokkure man to o yiɗi ƴolde o joɗan ha ƴolde to o yiɗi hoosere o joɗan ha dow hoosere to o yiɗi o joɗan ha fomode maayo to bo o yiɗi o joɗan ha kardi no o yiɗi fuuni ha nokkure o yiɗi wurugo fuu o wawan o waɗa istiqraru ha nokkure man kanjum waɗi jomirawo wi alladhi ja'ala lakum al-arda firashan mana waɗani on leddi ɗum we'itto to woɓe feere nder modiɓɓe ɓe wi ko nufete firashu haɗɗo aa ko nufete firashu naway leddi man ba to a laari kural ardiya no woni mana tamre leddi no nde woni be dedey ɗabakat mana beɗi no woniri jotta ha en goni ɗo woodi hendu ɗon ndu yadata be meɗen ndu en wawata en foofa ba en giɗi to a toyi seɗɗa a tawan na hendu man ba to a lora yehi yeeso feere a tawan hendu fewndu to a lora yehi dow sosai a tawan hendu wullu to ɗabakat ɗo nde wari suddi leddi waɗi leddi waɗi en wawan en gaɗa maisha en foofa no en yiɗi to kanjum on nufete be nanta firashu man to wallahu alam ala ayati hal wassamaa bina'an jamirawo o waɗani on asama bo ɗum maadi to ha araɓɓe ɗume on woni sama'u ko woni sama'u ha maɓɓe kala ko woni dow maɗa fuu ko heedi dow ma pat ha araɓe ɗum sama'u on nden laataki majum bina'u ɗo hamɓe ha aqida maɓɓe ko kuma ha andal maɓɓe wakkatel man bana leddi ɗo ɗum tapare on nden asama bo ɗum leemaru on wari suddi leddi man to kanjum nyiɓalo suudu timmi suudu ɗum bippu ay suudu maran bippu ay ko to wonugo maɓɓe ha leddi kanjum laati firashu man nden asama ɗo ɗownani ɓe ɗo bo laati ɗume laati bina'u suudu timmuduɗum to ɗo kanjum on ha andal maɓɓe amma tayi Muhammadu ibn Tahir ibn Ashur taw kono o tindiniri ɗum be nanta lunga ka zamanuru yadata ɗemgal nde zamanuru yadata no famirta ko woni ardu be ko woni sama'u ko woni sama'u o hokkiti ɗum araɓɓe nda ko ɓe andi sama'u ha maɓɓe amma ko wiyete sama'u lallay fuɗɗan diga ko wiyete ghilaful jawi mana diga ha hendu ndu en wawata naftirgo timmata ha nokkure iyende waɗata takawunu nokkure iyende latata to ɗon on fuɗɗete wi'ugo sama'u ɗo ka ɗo dilla ha ya wurta tabakatul ardi man ha yaha yotta dedey tabakat as-samawati man ɗi fuu maji banni hanko o tindinirɗi en tan min gaɗan tafsilu majum seɗɗa ha nder jangirde meɗen to Allah yardi to wassamaa bina'an wa anzala lakum min as-sama'i ma'an nden nde o waɗani on leddi ɗum we'itto asama bo ɗum mahol ɗum maadi sei o jippinani on diga ha maadi ɗo wanzala lakum min as-sama'i ma'an o jippinani on ndiyam diga ha asama o jippini ndiyam diga ha asama noy ndiyam jippirta diga ha asama to en mbino araɓe hamɓe kala ko woni dow maɗa fuu asama wiyete to en ɗo andi bo ndiyam ɗo wawa laatugo dedey diga dow meɗen haɗɗo o watta kilométre ji ko bana kilométre sappo diga kilométre 7 yogo kilométre 12 totton ɗon ndiyam wattata kawuru ngam pirlitte hendu ha nokkure man feere hanko Muhammadu ibn Tahir ibn Ashur hanko ɗo tindiniri o wi ndiyam no heɓorto wulwende ummata ha leddi be hendu fa'oru dow ndu ɗo ummina kala billawratul ma'i fu ko shaafi ndiyam be gulɗum pat ɗo fa'a dow en ballino irin maka seɗɗa balle ɗo jotta ko ndiyam on a sigi ɗam ha taso a maɓɓiti taso man acci to faɓɓi a waran a tawa ndiyam man no ɗam waɗi ɗam ɗo fa'a dow on to ɗam yehi dow ɗo woodi ha tabaka ha nokkure ndiyam man hawrata to ndiyam man hawri ha nokkure man to ɗon on ndiyam mai sanjata hendu
hawrata warta jillindira se ɗum warta ruldere diga ruldere hendu feere wara nasta nder ruldere man hendu nasti nder ruldere man se wartira ɗum ndiyam ɗam lorna ɗam ha asli majam bana nane nden sikenan seɗam waɗa ka toɓowo kanjum haɗɗo ɓe mbiyata himɓe géographie ɓe wiyata a tawan ƴeele ɓuran ɗuɗugo ha nokkuje tati ha dow fomonde mayoteku woni fuu a tawan ndiyam ɓuri toɓugo ha totton ɓe nonnoon ha koseje woni a tawan ndiyam ɓuri toɓugo ha totton nonnoon bo ha sahino e ɗum nokkuje meɗen ɗo a tawan ndiyam ɓuri toɓugo totton dininta sahara to sahara totton nde irum bi'a ɗo wala ha nokkure man a tawan ndiyam ɗo saɗi ha nokkuje maɓɓe a tawan nokkuje feere waɗan bana ha nder hitande a tawan santa ƴeele tati ko nayi toɓata goɗɗe nokkuje feere waɗan kitane ma toɓa jotta bana to ay ha nokkure ɓe mbiyata Atakama ha Chile to hamɓe waɗi duuɓi sappo ma ƴiyende toɓay ha nokkure man ha jotta waɗi duuɓi sappo toɓɓere ƴiyende toɓay ha totton to kala nokkuje fuu be dede no woni no bi'a muɗum woni to kañum jomirawo wi wa anzala lakum o jippinani mina samai ɗo yasama ma an ndiyam wa anzala lakum mina samai ma an fa akhraja bihi mina samarati risqan lakum nden be ndiyam ɗo o wurtinani on samaroje ha leddi be ndiyam ɗo kanjam on o wurtini fungo go ngo yehi ha ngo mawni ngo wurtini samaroje ko en naftorta o waɗi ɗum bo kanjum ɗo noon risqan lakum may kanjum woni risque meɗen kanjum woni ko en ñamata mana samaroje wurtoje ha leddi ɗo ɗo kam asnafu maji noon kala ko ndiyam funnata fuu muɗumen ɗo andi ɗum risque ɗum wiyete diga ko ñamete man e diga fankalloji naftirteɗi diga nemon firɗi e ko nandi e majum hatta dabbaji geeɗoji ha ɗo leddi man sey to ndiyam man funni geene man nden heɓa ñaama to kañum woni jomirawo wi wa anzala lakum mina samawati risqan lakum ko wurtata ɗo kanjum laati risque moɗon ko ñamete to haɗɗo en bollino ka balaɗe salto diga arande ko laatata risque en mbi ha masabu ali sunna kala kuule ko goɗɗo naftorto fuu milkiya muɗum tabititta ha muɗum goɗɗo fotai sottinande ha mako sey ɓe isini mako to ɓe dalila fuu risque ɗum wiyete ɗum halal ɗum haram fuu amma masabu mutazila hamɓe wi a wala no halal latira wala no haram latira risque to banni ka woni masabu ali sunna jamaati kala ko laati maral ma pat risque tan ɗum wiyete ko a naftorta fuu ko ko yimɓe naftorta les maɗa ko ko latata milkiya maɗa fuu risque ɗum wiyete to kañum jawra wi risque uji men ɗi pat ma joɗo tongiɗi be toɓono wagdaɗumen samade risque lakum fala taƴalu lillahi andada se o wiyata ta waɗane jawmirawo ta waɗane Allah la andadan niddu en yeru en ta waɗane ilum Allah niddu woni niddu kanjum on nandu nden nandu bo mo marata ta haddi ta hakku mana mo watta gasa ta tefe mo waɗata gasa be Allah mana ta waɗane Allah mo nandi Allah sakkunuma waɗugo gasa be Allah ala tajirullahi andadan wa antum ta'lamuna nden no wa antum ta'lamuna ɗo moɗe wi ɗum ta hakku mon ay onon on ɗo andi to jomirawo ya ayyuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala lakum minas samaa'i maa'an wa akhraja lakum minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna wa antum wa al-hali ya keman antum onon ta'lamuna on ɗo andi to ase ayare ɗo wolno ana anduɓe on to sey modi ɓe wiyata to kadi ɓe jomirawo ƴoni haɗɗo ka ɗum heferɓe na ko ɓe julɓe fuu to Tahir ibn Ashur wi muggal ɓiɓɓe adama fu wolona haɗɗo anduɓe be ɓe anda julɓe be nanta heferɓe marɓe dina ɓe ɓe wala dina fuu jomirawo hawti ɓe ha ayare ɗo nden bo ayare ɗo ɗo huwa diga zamanu annabijo ha ñande dalal wonde acca takkugal ɓiɓɓe adama rewe Allah taguɗo on be artuɓe on fuu ngam on heɓa on kulamo nden bo hanko on woni tagi on hanko on waɗani jala ko lardi firashan o sama hanko waɗani on leddi waɗani on leddi ɗum weƴƴitto asama bo ɗum mahol nden o jippinani on ƴiyede diga ha asama nden bo o wurtini fungo ta waɗane jomirawo liddu ngam on ɗo andi haɗɗo modi ɓe sey wiyata wa antum ta'lamuna haɗɗo ittigel doddo kala ɓi adama fuu to o huuri hakkilo ma ko andi Allah ɗon to o huuri be hakkilo ma ko ni o andi Allah ɗon kañum Abul Attahiya yimata ala innana kulluna zaibu wa ayyu bani adama khalidu fa bad'uhum kana min rabbihim wa kullun ila rabbihi aidu فيا عجبا كيف يؤسى الإله أم كيف يجهده الجاهد ولله في كل تحريكة وتسكينة في الولا شاهد وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد الله أكبر ويمي هذا كو يتا
ander gimmani tadum hosen wakati fay haja man kayfa yusal ilahu am kayfa yatadun ani o wi so kayefa noy on goddo wiata Allah don nako wala jama hore modum ko kuma no on goddo yankirta wodende Allah am kayfa yatadun jahidu walillahi fi kulli tarikatin wa taskiratin tunara jahidu toni ado wada mushahada ado taskita ado andi kala dimboyel fu wala ko dimbata hore modum Allah dimbata nen ado modi be seviya to laru neno Allah tagi ko dume ndo wi andadan tawade ne Allah lidduji do mana as kala ko dume fu Allah wadi dum didi kala ko dume fu Allah wadi dum noy didordo o wadi jemma o wadi nange man o wadi lewu o wadi guldum o wadi pew o wadi ngenam o wadi mayde o wadi bibbe adama o wadi ginnaji to alari kala ko dume fu wadi pudirle wadi mutirle o wadi ndungu o wadi shedu kala ko alari fu jomira wadi dum didi wala ko hebata fere mu dum duniya ko andi anufi patto a jodi a taskiti alari buniyatul kauni no Allah tagiri ko dume fu a taw dum de ha dum lidduju on o wi'a ina do anda dum didi yeyata ko dume on hatta be bi'ata en haali dum zamanu be bi kala ko dume fu se tawti dume hawti didi nden hokkama natija ko yite ngel naftirta seto dume negative hawti be positive ko nden hokkama jengol non iyene de mbido seto hydrogen hawti be oxygen nden hokkama ndiyam kala ko dume fu seto hawti didi nden wangina natija man ko dume de hado didi to kanjum marbe hakkilo bi toni hunde paddi didi to mo wadi hunde man goto toni ko dume don do didi on wadira do gorko do debbo toni didi on wadira ko dume to mo wadi hunde man goto to kanyu wadi jamra wi wa antum ta'lamuna onon bibbe adama on do andi do mana kala mo huuri be hakkilo mudum pat andano ngal wirno tammo mo huuri be hakkilo kanyu wi ko kefero ya tawa kefero halladde addarnamo o do tiggi lawru mako to ajay mo motanni mo yete Allah andal me kangal ko do mari gal to ayu mo tamata ndiyam o yete Allah no yata lawru mako do mari lawru mako to hatta hambe arabe man andal no ngal to ambe na wi andala ha no be addi tan labbayka bedo mari labbi mabbe temere tati be sappo tati don ha sudu kaba nder maji on hubal mawdu woni do sudu kaba ma nder leddi fere wala ko zaata bedo mari no uzza kala ko be en do mari labbi mudum amma to be wari ko labbayka rabata labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk illa sharikun huwa laka wa ma malak dawiya bedo wada no jomira rek nota no dandu Allah labbayka la sharika laka wi kawto wala nama se kawto mo an on mari mo hanko be ko o mari fu asibe do wadi itirafu Allah be do andi halanda to haddo kanjum jawra wi ta wada ne jomira o liddu on do andi wala bi adama wala andal kala ko mojo fu seto o wala hakkilo toni Allah do hokki mo hakkilo to yidi be daña mo der ruude maayo o jodi ha der ruude maayo do wada zamanu mako to o jodi o huuri be hakkilo mako de to huuri be hakkilo mako o andi Allah don o andi Allah mo tagi ngam wala no wada ta do modi be meden do wada nikashu be yimbe communist na yimbe communist pagan atheists yimbe mulhidin ambe be biya ko dume kanyum on wadi hore mudum ko non ta en tammi wadu ko kaddal seede didi ko dal seede jango ko fab jango en buddan dum de hambe be do wi'a kala ko dum fu kanyum on wodi hore mudum nana wadi hore mudum kala ko dum fu kanyum wadi hore mudum mana nazariyatu tatawuri theory of relativity theory of evolution kadi je Darwin andu ko dum fu eggidiga kaza on haye warti kaza on fu de eggidiga kaza hane hende yotti kaza mana ko dum wadi hore mudum on to modi be se yeddindiri be mabbe e biata to ko dum wadi be hore nder modi be meden tawi nde oɗo ɗo man wi'imo banni kalimol ɗo timmini so wiye lallay waɗam ngam hanko fof meɗi oɗo jooɗi ɓeɗo ha Bagdad aɗo maayo Furatu ɓeɗo jooɗi aɗo ma wi lallay ko a wiɗo waɗan ngam min fof mi meɗi miɗo jooɗi haɗɗo sey mi laari leggal feere ngal taƴi hoore magal nde ngal taƴi hoore magal ngal yani sey ngal waɗi ka saltago nde ngal salti ngal timmini sey ngal waɗi ka shiriko hoore magal ngal ɗo waɗa katako ngal hawti katakoje ngal timmini ngal wari ngal nasti ndiyam ngal warti kombowal feere magal ngal waɗi ka hosugo yimɓe ngal ɗo ernamayo ɗo so ɗo wi kay ɗo wono warata to amma no a wi ɗo no warata so waɗanimo to hakkumo o wi a ɗo kana waɗata none ɗum warta o wi to nden ka ase an fo wodi mo tagima
asi am fu wodi mo wadi to hado andal may ko jomira weta wala fala tajilla andadam wa antum ta'lamuna do andal andugo Allah ko andal wodede Allah ko andugo Allah on tagi ma do andal je kala mardo hakkilo fu marata wala jeddi hamaju Allah famne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala 'abdina فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين جميع أدوية وإن لم تفعلوا ولا تجد الله أنقار وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله أو ادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين تو وإن كنتم في ريب تو الله تكون بيسكو مما نزلنا عليكم من جبنا على عبدنا دو ماتشو امين تكونون يا نبي جمال صلى الله عليه وسلم دو فاتوا بسوره لسوره من مثله ابغير ماغول واتو شهداءكم نودي بو واللي نمون شهيدان او بمن بولا بي مودو من دون الله كلوتي الله دو ان كنتم صادقين توني on lati on gongube to jabra ay riyan wala taqulillah andar nan kala muna wa in kuntum fi raybi to on laati on ɗo be seko dow ko jippina ha maccuɗo amin kanjum woni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗume on bo jippina ha maako kanjum woni deftere alqur'ana to on ɗo seka deftere nde jippi ha maako ɗo fatu bi suratin min mislihi wadde suurawol min mislihi moni ɓe feere wi min o je tabib on yoggiɗinki on mana suraji qur'anu ɗi ɗuɗɗi surol bakara wala ko tugol jutugo amma en andi surol urdugol rammugol kanjon inna adena kanjon je barabi wadde min misli ko yoga irum magol nden wadu shuhadaakum to salari on yone labbi modon ko kuma shaydo be don wara walle on wadda irum surol ko kuma yone labbi on wara shaydan on to on waddi do huude do lallay kanjum do fu irum qur'an on in kuntum sadiqan to lati on gonɗum to haɗo jomirawo se waɗani ɓe tahaddi hamɓe tahaddi ɗume bo waɗani ɓe hamɓe ɗum araɓe on ɓay ngowi wolugo ko ndey qur'anu bo ɗum arabiya on nden kala ko qur'anu sayi fu ɓeɗo andi ɗum wolde maɓɓe ɓeɗo andi balanga mare ɓeɗo andi fasaha mare ha ma ɓeɗo tefa andingo ɓe gaɗa tarifu ɓe hokka qur'anu inde saliri ɓe goɗɗo feere wiya ɗum gimol on nden maraɓe hakkilo wiya na ɗum gimol ba goɗɗo feere wiya ɗum gumeku on mana buudeku on nden ɓe wiya na ɗum buudeku ba ko e feere wiya annabi joɗo ɗum ginnol on woni ha mako am yaquluna sha'irun sabbara zuhira wal manu ɗum ginnol on woni ha mako kanjum waɗi o wolwata qur'anu ɗo ɓe tefino ɓe waɗira qur'anu tarifu saliri ɓe ɓe heɓa ɓe aɗana ngal inde ɓe wurtina ngal ngam ɓeɗo andi none bolle fu ɓeɗo andi shiru maɓɓe ɓeɗo andi amsalu maɓɓe mana gimɗi maɓɓe be balli maɓɓe ɗo ɓeɗo andi bo sajaul qur'ani dede bolle buude en maɓɓe ko wolwata nden ɓeɗo andi woodi ko wiyete munafarat mana ummugo waɗa gasa oɗo ɗo umma wollo waɗa kirari hoore muɗum o manta hoore makko oɗo ma umma wollo waɗa kirari hoore muɗum ɗo pat ɗum nder none bolle maɓɓe on woni amma qur'an wari ɗum wolde maɓɓe on nde saliri ɓe waɗugo tarifu mare ma kanjum wakkati ko ɓe wiya ɗum gimɗi to ɓe laari ɗum suraji ayi annabi jo ha makka o woni nden bo nde nulal kesal ha mako suraji jippi arandeji ɗo pat sey jippiri ayaje dammuɗe nden bo ɗe laati ɗe fuumaje bo aragare maje gotel mana ɗo mari kafiya gotel to a laari ɗo gotel irum wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha was samai wa ma bana irum majum kala ha a wari pat sey a tawa suraji dammuɗi ɗiɗo hiran ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir a tawa aragare surol fu ɗo wurtina be kafiya nden bo wolde may naga hetama hetego
to seɗe nde mbiya kay ɗum shiiru on to amma to ɗum yiɗi ɗum shiiru bo na ko shiiru maɓɓe wolwantama qur'an wolwanta qur'an ɗo wolwona ko luuti shiiru to kañum tarifu man salani ɓe en ɗo anndi qissa lolluka وليد بن المغيرة ويأتي إن عليه لهلاوة وإن له لطلاوة وإن له لمسبر وإن أسفله لموضق والله إنه لا يعلو ولا يولى عليه أو وليد بن المغيرة وهدي ببد ما بي سنديد قريش مرة بمغلو بهفر مرفا تو النبي يرجع القرآن جمع ببد دوغا دوارا بنانا بدن نكا بدن هدي بنانا جنجل القرآن أي كن ويلو غماري بكايف ماري كايف عندي قصة سلمو سيدنا عمر النبي جواري دو جانغا سورة الحق oɗo janga sural alhaqatu hanko seydna oumar oɗo ñukki oɗo heɗita anabi ɗo ha harama suudu kabaro ɗo janga sural alhaqa nde ɗo janga wona e alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa kadaba samudu waadum bil qariya wa amma samudu fa uriku bil dangiya ay oɗo janga ɓeɗo nana se hanko seydna oumar oɗo nana hay karshe surol man se o numi ha ɓernde mako o wi kay ɗo ɗum gimdi on se o nani annabi wi wama huwa bi qawli sha'ir قليلا ما تذكروا قليلا ما تشكرون سويتو ننكا دوم بولde bude non sonani annabi wala bi qawli kahin قليلا ما تذكروا sonu me bana to dum be kadi sonani tanzilu rabbil alamin be vidi ga do imanu fudi jodo ba kana ko senna umar ngam onumi dum gimol se wa fotiri annabi jovi na dum gimol ba jamira vina dum gimol ba olori onumi a dum wolde bude non se olori onani annabi jovi na dum wolde bude en ba so onumi dum dume on sonani tanzilu min rabbil alamin ne jippinama diga haay to hande quraishu wonduɓe be annabijo ɓeɗo andi qur'anu ha Allah woni nden nde ɓe ɗaɓɓiti hujja ko kuma jomira wi to ɓeɗo be seko dow ko jippa ha dow jippi annabijo ɗo ɓe wadda suurowol gotol irum qur'anu to ɗum wolde on irinde maɓɓe amma ɗum wolde jomira on haɗɗo on ɗo on ijawsul qur'ani wala ɓi aram foti wonma irum qur'anu nda ɗum ɗon arabi on ɗum ɗum arabi on amma wala mo foti wadda ayare woore nde irum qur'anu wala ɓi adamajo foti waddugo ngam ɗume to o wawa ɗo goɗɗo wawan waddugo ɓe sottan ha ɗum bolle jomirawo gene kañum waɗi jomirawo tampiniri ɓe hamɓe araɓe ana on mbi on wawi wonde na on ɗo mari fasaha on ɗo mari balaga bo bisimilla wadde surol gotol to ɗo ayara ɗo hay ɗum surol bakara amma ayaje sub jippino ha arande wodi jomirawo wi mbiɓe fatu bi misli nde on wi qur'anu ɗum annabijo on titata nde ko kuma na Allah on jippini ba to annabijo ɗum goɗɗo on ono ma goɗɗo on ɗo ono yimɓe on ngam may wadde irum qur'anu irum man saliri ɓe nden jomirawo woodi a wiɓe fatu bi ashari suwarin mislihi muftariyatin wadde sura nde on mbi annabijo ɗo tita ɗum fewre on ngam may wadde suraji sappo titaɗi ɗi fewre mon saliri ɓe kanjum on karshe man jomirawo wi fatu bi surati min misli min ɗo mari taqiɓi na way suraji mawɗi ɗo ba'a surol ɓurɗugol famɗugo innaɗe na aaje tati ɗo wadde iruman ɗo haɗɗo ƴamowo ƴaman enoyi musaylimatul kazabi en kamɓe bo ɓeɗo waddano ayaje maɓɓe ko ɗake en tammi taw boka aye so toon ayi jamirawde jippini innaɗena kal kawhar fasallin rabbika wanhar inna shani'aka labtar an ko bo winoy inna a'tainaka al-laq o waddi jeemako non wakkati jomirawo jippini alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam alkayda fi tadlil an ko bi suron irum magol jippi ha mako al filu mal fil wama adraka mal fil lahu zanabun tawil wa qurtumun qasir lahu zanabun qasir wa qurtumun tawil inna hadha min fi'li rabbina laqabir an ko waddi jeemako to non wakkati on najmi jippi e wazari jippi wazarati zarwa wal hamirati wikra nebe wimo irum do jippi se am ko ma wi irum jippi amako wazariyati zarwa wal qabizati khubza wal laqimati lubqa ihalatan wa samna se o wadi ka to wodi nyala mare fere o yidi be amrumul asi silmay ko den se o jamata dum on jippi ha annabojo modon amrul asi fodani mo goddum der qur'anu se o vi min fu wallahi yirum man jippi ha amrul asi vi mo dum on o vi الضفدع ضفدعين نفسك في الماء ونسفك في الدين
لا الماء تكدرين ولا الشاربين تمنئين إن هذا من فعل ربي العظيم. سي أمر بن العاص يتمو والله إنك تعلم أني أعلم أنك تكذب. أمر بن العاص والله أعني من مدو أني أفوى. نعم أمر بن العاص سلمي. تويرو ما جدي دون دودي تو علاري هانكو. ko watta kire mana suraji makko di watta kambe pat na qur'an ma joto wazari do ndo wi wazari ati zaro se o hoti dume se o wi tamsoje me de mara tarde ni mana masajo odi ka tindingo odi ka irum nyaamobe to bari nyaamugo wada ka suppugo nyebbam to no ya hay non alfilu man fil jawrawi o wadre kamal fil ko hanko so fi alfilu man fil amma adre kamal fil lahu zanam zori ka tindingo wado mari bicco rammudu do mari nokko makko wala mana ya ta ko be qur'anu do sawi manaji be barangaji teddudi je marto hakkilo futo nani seto wuldin kanjo wadi jomira wadani be hijab hambe arabe marbe hakkilo man nade fonay ma arabe marbe hakkilo wadu be zaman be annabi jo wala ma mo foti fonda wi'a yembi tan qur'anu be arti be andi wolde be andi de nodde ma irte be andi arti buri sembe mabbe be fonata ma kanyum to annabi bi wadani seto ta ko be manabe be kawshata to annabi bi wadde surol ko wadde ko nandi be mami be kawshata se latani annabi wadu foftine ngam dume aran nulan be do wona annabi to haddi be wi'a to be annabojo on ay annabojo kaza wadi kaza ambo waddu no min jema dale ay arande be yamino seku go lewru jewraw sekani be lewru ma wari mabe nufata wobbe mabbe nuddini duddum mabbe ko sali nuddingo be wina o siri diga mabbe on do diga don to be jami mu'jiza jewraw se hada be ko wadi bo jewraw al adama ko to on dabbiti mu'jiza o hokki on mu'jiza man to on nuddina o halkamo ngam geldol timmi to en laari wakkati be annabi Musa annabi Isa be dabbiti ma'idata min as-samai تقول الله إذن لأولنا وآخرنا وآيات منك ورزقنا أنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين جميرا بدأبتي جميرا جبنا نبي لأنديك أسما نمنا نغلاتا إيدي أون مانا جلد أون أمامي أولنا وآخرنا وآيات منك ورزقنا أنت خير الرازقين جميرا في أمي وكم أما تون بفري فأردم ينجتنا ينغدا جيمي من أي يموتو بفوا الدنيا ko mi yangitita ko goddo fere bawo modon ha duniya to al'ada yimbe to be dabbiti mu'jiza ha annabojo hokki be mu'jiza man to be nuddine Allah halkambe kanjoni be annabi sali wakati be dabbiti ngeloba de Allah hokki be ngeloba man noy de be mbari nga nayi be fabbe halkabe to kala ko be futo be dabbiti mu'jiza banni to kanjoni hambe annabi yo hadi be jomirawo hadi be ngam jomirawo mu yey halkan ummato annabi yo en tammi en tawon ka ha sur لو فاني توتو الله وما كان الله مازو قالوا ربنا إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم بي كاي النبي تو قرآن دو غونغا اون حمادا ngam man tomnu kay hado an bato heferbe wadi no ka jotta wala heferbe dum cirbe on ta heferbe be gonga man be ngadi no be wi to qur'an do gonga on annabi yo tomna kay hado mabbe ko mo wadda be yangada nawka jamira ko vimo وما كان الله معذبهم وانت فيهم فلا الله ينجتنا بأن محمد عليه الصلاة والسلام فلا نكبر وما كان الله معذبهم ويستغفرون كي كو باندو ما سوتي ها مابbe to ni be jogi istighfaru Allah yangititabe to do khususiya ummatore annabi jottan tabi dum sen yettira dum Allah do kanyu wadi jomira se wadani be tahaddi diga baaw mu'jiza do de be dabbiti mu'jiza fu se annabi jomira bi be wadda qur'anu me na qur'anu ko wonde mabbe be ayna be wadda basuro hatu bi surati min misli wadu shuhadaakum yone bo shahidi be kanyo labbi modon may yone di wara di walla on ko kuma to ha on gaddi surol may yone labbi may di wara di shahida non min dunillahi in kuntum sadiqina to on lati on gomdube to lam tafalu فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. جميراوي فإن لم تفعلوا تون غداي مانا on غداي سورون ولن تفعلوا on fota on wada lan on fota on wada
fattaku ngam may hule ko rente nara yite Allah tingen wa qudu hubborde mage ko hubbata nge annasu bibbe adama wal hijaratu e kae o iddat lil kafirina ngeri ndama heferbe Allah rene jawra sawiyata be to on wadde surol do ko annabi jo wi mon do mana o ko annabi on to on wi on do seka ko jippi annabi do na go ngaba on wadda surol to on wadde surol do nden jawmira ma sey jabi be o wi wallan tafal on waddata lan ayimbe nahwu me on harfu nafyin wa jazmin wa istiqbali dum harfere nafyi on ndiw ka on nden bo harfere ma do hokka habaru istiqbal ko warata on mana wallan tafalu wata ko rabara on wadda hidum surul qur'an on watta wa illam tafalu wallan tafalu on waddata do fatta ko nara lati hule ko kuma rente yite ngeew non yite do nge wa udu hakko hubbata nge hange yite man ye wada ka jabbugo annas wal hijara bibbe adama benanta kae do woni be wiata kae kibritu do mi andana be yonata do benanta fulfulde amma be turanci be brimstone ko kuma salt fair be yonata tamma kanjon be ngadirta zai be wadirta doka bindiga don shudiya ko olum en biata to kanjon ayni kibritu to kanyum do to hunde do hubba ma do walla hunde man hubbugo nden go yite man fewata ko law nden yite man nge takkan bandu fayi to kanjon jomrabi kanju on wo udu hubborde ko hubbirta yite man be gadda kibritu do yite man de hubba nden yite la ina ba yite duniyaaru ba ayite duniyaaru kam nge do bedda hubbugo mana nge do bedda fewtugo to ko hubberta ma nge do timmani to yite la ina non ba kange nge do bedda nyaadugo on nge do bedda nyaadugo Allah reno en to be tindini goddo yangada la ina no woni toni imanu don sedda ha berde makko dole makko hula Allah toni imanu don sedda berde makko to amma nde ka do sendindiri ha Qur'anu en tammi en jokkan ka sedda do udu annasu wal hijaratu hubborde mage ibbe adama benanta kaede en bi kibritu o iddan nge yeri dama lil kafirina hefarbe mana mayurbe do kufru mayurbe hado kufru kanjo on Allah shiriyani be Allah yeridani be to Allah reni en be ma wala da jomirawo to wol hala mu'minin ci ayare lera dokata وبشر الذين آمنوا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وبشر الذين آمنوا الآن قرآن نودي كالتفو لوران ودى البشر بو كنيم جورا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وبشر سين الذين آمنوا ندين به وعملوا به الصالحات بوده أن لهم دودان به أن لهم دودان به جنات الجنات لتجري من تحتها الأنهار يشوف دوغا حال اسماجي كلما رزقوا كان برزقا منها يبغى الجنة من ثمرات يبغى ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل سبب يبيرم دور من رزقا ما كو سالي وأوتوا به متشابها جمرا ودني بدون دوناندين ولهم فيها أزواج مطهرة بدون ما يدير إرادة وسينابه ما سنيبه عندر الجنة وهم فيها خالدون وهم هم بخالدون بدوموا فيها عندر ماك أيده والله إن هذا ينقطع قدوتني الله جمرا وأجتا إن بكل ترى من كان ينسى ودتنا مؤمنين أمبو لا ينويه فرمتان والله ده نم تعالى سياق آية جمن diga إن الذين كفروا وري آية تيمني جتلو de patmaji de do hala ke ferbetan benan tay ngada mabbe be ko jomirawo tindini to kanjon ha o welnana mu'mini en bo wa bashir sayinu alladhina ben amanu nudinde
wa amilu ɓe huwi bo asalati kuuɗe boɗɗe bushra albishir no woni hoosama diga bishru diga fertimo ɗo goɗɗo ɗo seyi ha yeeso maako a larata seyo man bato ɗo suni fuu ha yeeso maako a larata suno man to kanjum on wa bashiri alladina amanu jawira sey naftiri kalimol man seyo man wi seynu alladina ɓen amanu ɓe nuɗɗini allah mana ɓe nuɗɗini qur'anu ɓe nuɗɗini annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe nuɗɗini dina islama ɓe jaɓi ko ka waddi fuu ɓe huwi kuuɗe makka wa amilu salihati nden ɓe huwi kuuɗe bo boɗɗe jawira wi anna lahum ande fa lahum ɗo wodani ɓe jannatin aljannaji to ko en fuɗɗi surol bakara sey jotta inde aljanna wari amma caɗɗu men heɓa en fassira to wakkati man dari en darnan haɗɗo woɗɗiyamol ɓe ƴamino enen jaabongol nalom jannatin tajri min tahtiha al-anhar soɗi sey janngo en foti en fuɗɗitira ayare man nden en jokka darsere janngo to Allah yardi to Allah famni en peppen nani woodi ƴamol waraniyam do goɗɗo ƴami o wi ko waɗi ɓi adama wawata laara cheyɗanu to jawabu man cheyɗanu nder nafaru mana nder jama'are ginnaji woni inna iblisa kana min aljinni fa fasaka an rabbi iblisu ngel laatake no nder ginnaji ɗi woni to ginnaji bo ɗum tagle on ɗe laaratake mana enen ɓiɓɓe adama en fotay en laara ginnawol dow no suura ma on to cheyɗanu nder ginnaji woni zuriya ginnaji on to amma cheyɗanu hettinama be ɓi adama mana kangel diga ngel en tan en tawan qissa man ha suura on darseje men garoje seɗɗa ngel efti alkawal kangel ngel sendirta be ɓi adama ngel ɗo wondi ɓe ɓi adama amma ɓi adama bo andata ngel ɗo wondi be magel fotay yi'a ngel fotay nana ngel haɗɗo modi ɓe sewaɗi konngolu ɗiɗi jawabu man jawabu ƴamol ko waɗi ɓi adama laarata ginnaji ɓe sendita ge ɓe ɗiɗi woodi ko modi ɓe wolwi woodi ko andal bo hefti to ko modi ɓe wolwi kanjum on fottinama ɓi adama wawata ko laara ginnawol laara cheyɗanu sey annabo en allah feere muɗum annabo en allah hamɓe tan wawata laarugo cheyɗanu foti nder ɓiɓɓe adama goɗɗo laara cheyɗanu amma sey to ngel waɗi tajsidu mana ngel hoosi suura ɓi adama ko suura nabbawa ko kuma suura hunde feere laariranga be suura ma cheyɗinul jinni ke cheyɗanu je ginnaji to haa ɗo ɗon en tawata annabi Suleyman kanko Allah eltanimo cheyɗanuji man wa shayaɗina kulla banna'in wa ghawwas fa sakarna lahu riya tajri bi amrihi kana wa shayaɗina kulla banna'in wa ghawwas Allah eltanimo cheyɗanuji man kanjum jaggantamo to nden sey en laara annabi jomeɗen sallallahu alaihi wasallam o wurti o yahan julurde cheyɗanu sey surɗini suura gorka feere oɗo naafa ha julurde makko baɓɓol cheyɗanu sey surɗini suura gorka feere ngam wonna mo julde sey o nangi ngel o ɗeɓɓi ngel ha joode magel rufi ha juuɗe makko o haɓɓi ngel o wi oɗo reeni weta fajiri o waɗa ɓikko madina waɗa ka fijirgo be magel sey o numti komngol derɗi ko annabi Souleymana je wiyata rabbi habli hukman rabbi firli wa habli hukman la yambagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab wakkati annabi Souleymana tori Allah hokkamo annabako ko laamu nden bo hokkamo dokkal ngal metata hokka goɗɗo ko ɗume fu sey o numti to annabi Souleymana an kontan Allah eltani ginnaji nden enen nden hanko annabi sallama to ɓiɓɓe adama laari ayi o fisti tongol annabi Souleymana kanjum waɗi o yoofi amma o holli sahabo en joode magel ɓe laari to ɗo annabijo tan sey bo wakkati en Abu Hurairata to en hejjitay Abu Hurairata bo wakkati ɗo renano baytal mali gottijo feere wara tora hunde wala ko ñaama o hokka ɗum jemma jeli ha annabijo wi o zaka cheyɗanu ɗum cheyɗanu on hama ɓe waɗi hikaya ɗuɗɗum hakkunde makko be e Abu Hurairata amma dow suura goɗɗo ngel luti to laarugo cheyɗanu ɓe suura ngel Allah tagiri ɗum laaratako o waɗi bo ngam Allah tagiri ɗi kanji no en laarartaɗi ɗo kanjum jawabu amma modi ɓe fottini to cheyɗanu surɗini suura wawan surɗina suura dabbawa ko suura hunde feere ɗo foti goɗɗo laaranga laarangel to ɗo kanjum woni jawabu modi ɓe jawabu yimɓe andal yimɓe science anduɓe deedai no gite
laarirta hunde mana no gite temñirta hunde heftande nde ɗon ɓe laari dedey cells kalaya almahrutiya je gite ɓi adama kala ɓi adama fu ɗo mara 4.6 mana million 4 yahugo million 6 kanjum kalaya ko goɗɗo marata laarugo nden kalaya ɗo dedey suuraji wawata laara ɗum suuraji wawata laarugo salata ko suuraji million 10 mana kala salata ko kala million 10 gite ɓi adama wawata laarugo seeto heɓi ɗafra jiniya to heɓi ɗafra jiniya ɗo gite ɓiɓɓe adama feere ɗo wawa wurta ɓe wawan ɓe laara alwan lawnuɗo kala million temerre to kañum ɓe wiɗo se annabo en tan kañum waɗi annabo en wawata laarugo seeɗano amma ko luti ɗon yimɓe laarata non waɗi kañum ɗo ngam ginnaji ɗo ha al budul hamis 5 dimension enen ɓiɓɓe adama en ɗo ha al budul rabi 4 dimension woodi 1 dimension kala tagle Allah tagi ha al budul awwal fu wawata ko laarugo ko woni ha al budul sani ko Allah tagi ha budul sani wawata laarugo ko Allah waɗi ha budul salis ko Allah tagi ha budul salis wawata ko laarugo ko Allah waɗi ha al budul rabi ko Allah waɗi ha budul rabi kanjum ɗo men ɓiɓɓe adama en ɗon 4 dimension enen kañum ɓi adama ɗo mari juutirga ɗo mari jajirka ɗo mari logo to kala ko Allah tagiri banni fu ɗo ha 3 dimension to a hoosi ɓe nanta dimension je wakkati a hawti se wurta 4 dimension ngam time on wattata hakkumaji ɗi fumaji that is 4 dimension to ginnaji ɗo ha 5 dimension on rawhaninkeji ɗo ha 6 dimension malaika en ɗo ha 7 dimension kanjum waɗi ko woni dow wawan laarugo ko woni less fu jotta malaika en wawan laara rawhaninkeji laara ginnaji laara ɓiɓɓe adama laara ko woni less nden rawhaninkeji bo wawata laara malaika en amma wawan laara ginnaji nonnon ginnaji bo wawan laara ɓi adama wawata laara ko woni less laara ɓiɓɓe adama be ko woni less fu ɓi adama wawata ko laara ko woni dow to aɗo ha buudu ɗo a fota laara ko woni ha buudu ɗo ɗo to banni hujjaji ɗiɗo kanjum woni hujjaji yimɓe ilmu ɓe mbi halaya mahrutiya ko gitema jottagi nder dabbaji woodi ko wawata laarugo x-ray al ashia matatal hamra x-ray ɗo ɗum caméra on ay kanga on hosata iye ɓiɓɓe adama ay ko to gite ɓi adama fotay laara amma wamde ɗo laara al ashia matatal hamra ngam ginnawol o sheeɗano tagirama yite hadis on sahingol ko kuma Buhari be Muslim filli hadis on ko jaɓa diga Abu Hurairata annabi sallallahu alaihi wasallam bi idha samitum nahika al-himari fastaizu billahi minash shaitani fa innaha ra'at shaytana o wi to on nani wamde wooki to molte Allah be nanta sheedanu ngam kangel ngel laari sheedanu to holli en wamde wawan laarugo ashia matatal hamra wawan laarugo x-ray kanjum waɗi kangel ngel ɗo laara sheedanu amma gite ɓi adama fotay laara ashia matatal hamra to ɗo kanjum woni jawabu makko ha modiɓɓe ɗum sahayi yimɓe mana wala laaroɓe sheedanu don Allah tagiri ngel se ɓiɓɓe aɗa illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin